hayo sos mi hoti ala arga e jinnom wiidi ko boss mi arti kono kalto jiida boss jomum tawade kenon nos galle mum nyande fof ko sos woto won minde so wana ana wono nendo ma kono habru an ko min jeyma hay goto wattama sos bismillah ko an kedimi bammum chop holko hesdi hande e nder majji bande kede kewde ena tenti e nder jahilleji men hongel hen gedel gotel tan ngel burda teska so wono du pèlerinage au lieu saint de l'islam cey hajjul bayt rasul e tokoram e sayyidina umar gondi hodo gotel sayyidina usman koto genale mawde to leli sayyidina ali koto kuuf nyamu mum afli jogarabrano e wiide journal le soleil ay oy hajjul bayt mbu julbe ngadiri wadoyde tonto makdal mukarram e nder kal hitande so odo saha heedi mo inne hajju miiji mum ruto e ngun coggu ngu hajji yankobe kewi yobde coggu ngu koko beydi wala koko usti wonti kala jaho hajju ko ma jomum ñoxto million ngaji didi tawdi ujuñaji temdere nawgas hajju mbo wimen bindirgol mum jogode fuddadi ko jeetade lewru avril fandu darade ndu ko wona ko dum landi wo ngarwoni ko jogoro ga ummade do e Dakar lamor ko leydi men fewdi ton jogoro diwdi ko nyande nawgas e jeetat lewru juillet gornam mo siftiri safa e marwa weddade kaaje jamra ruttuto medina soko juuriyade mustafa wodo jejete adunorde mi ndiyam biir jamjam eskey ko rasul ko elaj gorjo hajju mbo journal o wimen so hikko benni 2020 to geno nyaawi ko kan lana men ndi wo noddoto ko air Sénégal jogode nawdi hajji yankobe be leydi men hajju mo journal lo quotidien wi men yidde laamu ngu ko artirde limori din privéji kajinoyodi e nawga sababun be mbirtunom capantat e hajju bennudo hunde uste mbel hajji yankobe ne mbaaw toppitede hana hanurtini e wiide jettuno kongude laamu ngu hono sewdige caggal conseil interministériel jawtinodo e keblangol on hajju mbo ndedo hitande mbatten sok e kopporeji godde jolande on jagordo noddirtodo Oumar Gueye mo journal Dakar Times wimen nden jayde noddirtodo Jeune Afrique takkunodo do jagordo mo leydi men o Hamadou Rip nyande wete ene wono remaniement soko wiido dum hefti hebde virement tollide million ngaji jeego taw ko contrat jowtide e jeeygu kabirde tonto leydi Cameroun huunde haalanode do ndo wi o hefti namne yaade Cameroun naabe kono fonnubi kan don haala ka journal o fawno e dow jagordo wodani Cameroun naabe mbi ko wodani ala foto jiita e nder dossier o indi Oumar Gueye contrat mo wimen yenti hen sifa ko gila en 2010 tenden Oumar Gueye en woni e lullibe kono wi ko burko en hawnade on entreprise noddotodo defet no wayni jeydum ko leydi espagnol sababun ko kanyum jeyi e nder temedere kala capande joyi e goodi tawmo yaade hen e l'intermédiaire de la société portefeuille woni seppi ko heddi ko woni capannay e jeenay e nder temedere kala fecci dum ko din entreprise aji noddotodo privé de ganduda buri wawde dillude te jeygo kabirde kono ko takkugol ngo journal o wimen nden jayde noddotodo Jeune Afrique no foti hormade autorité ji Afrique men ha tengti e Sénégal men surtout ko fama ko e dow ngurma ko wodani nukkunede e laalgal rawando bonani bonko tawede no soppuni ni nyamde rawando jok hadame riddude ndu momi jok kon e nder journal observateur momi wattu sok holko hesata les adieux de Macky à ses ministres gornam mbayni gu jam e widu journal observateur ko hande son excellence foti huccinirde e jagorde mum e kuubal tonto sal inneraɗo Birino Diatta taw ko batu mbattinigu e ɗiɗo duuɓi mum jeeɗiɗi hol jogorɗo wontude ko wonno e hol natto wonde mbo wonno andane ɗum so wona jumbirnide e mbo jumbirnide waɗi lamɗo woni sababu ko batu jagorde ngo coyniɗen meɗnoɗo wonde jagorɗo e jimani Abdoulaye Wade kolliɗɗo batu foof ko nguuɗo batu ɓuuri musde sababu de heewi wonde ko jagorɗo jomde gornam ko cakkude ñuhlarde fow huunini Serigne Mbacké Ndiaye tengtini soko wiide ko gonga ummade to wonno nattude wonde mbo wonno no yurmini aduna ko meeɗi yettete ko natti kala ko jiiɗa koko wirti wonde mbo woni o woto addan neɗɗo yejjidde ndo wonano mbo woni o meeɗi wasde wonde mbo woni o hande woni mbo woni o no jogoro nattoyde wonde mbo wonno aduna ko ittu wat woni sababu ko jagorɗe wiyaɓe yo keɓalan dossier ji mumen pour on passation de service mawɗo leydi poɗɗo darnude laamu keso pul hade nayi lewru avril kono woto jeejiɗen ko poɗɗo wonde ɗiɗi lewru avril soko laamade duuɓi joyi yo jogoro jam amin kono ay ɗiɗo duuɓi joyi tundi haqqillaji yimɓeɓe mono jogorɗo lomtade ɓe nder lando hunde no coyniɗen chef de cabinet makko hono Moustapha Diakhaté to e nder journal Les Échos ne arti hen soko wiidi ɗum woti yimɓe naade hen ni te Macky Sall jaranike ne yiilo nden hunde ko ɓuuri ko temtude ko fewnidde landa APR o wi APR woti jejjiɗen ko landa mo ganduɗa guila darna heɓtani taw heɓidade ha no hannirti ni hande yonti nden hunde huccine so lando fewna moƴƴi yooɗi ngarɗi tan goto fof yiitimen hoore mum tan militaji lando ɗi ganduɗa ko lokoji e nationaux ma cuwan koye mumen mo ñiɗo suɓade tawi kala jogorɗo wonoyde woni yede kay dow suɓngu nunɗungu
ngu yimɓe fof jaadi e on saha waɗata caɗele donc yimɓe wota naale kana haala soko wiide yo suɓo walla yo suɓo ɗum woti yimɓe naata hen ni saabu Abdou Diouf e Abdoulaye Wade jiiɗino wadde ɗum kono ɓennani o wi so onon hiiɗe lande mum heddo e wonde lande gerdiɗe nder Benno Bokk Yakar la budɗo waɗa ko wi ɗum ko ay oɗo Benno Bokk Yakar ko ɗon journal Le Témoin natiri soko wiide men belno jogoɗo heddade e mbo wonno caggal no mballodiri e son excellence ha wonti mbo wonno kono wona jaydi yankoɓe artuɓe hen ko nende Ibrahima Bakhoum biɗa hade hunde foof yo yimɓe gandu kam yaadoɓe e Macky Sall tolni men tat o wi ediɓe ko ummudiɓe e makko guila fuɗo lando woto jeejeten on coalition Macky 2012 reftuɓe hen ko warɓe fuɗe hakkude daawe ɗiɗi hakkude Macky maître Abdoulaye Wade ne gandi to boni jeehiɗi jogorgo ka fewde o wi feccere tata ɓernde ko ɓen arɓe ko ɓooyani ummortoɓe to yooro sababude wonti yooro yiiloytoɓe to leppi jiiɗa ummade e to leppi ɓeɗo kadi noon gonde makko woni sababu o wi hunde koko wonti haade ñiiɓe guila wiya o jottima goto foof no yiɗi wonde ha ko woni yesdaɗani guiɗo Benno Bokk Yakar tawtede e nder mum oye landunotirtoɗo PS mbo journal Le Quotidien ruttini taw o joofi e nder mum ko oye Bamba Fall mbo wimen arti e nder mum arti sababude e wiide makko o hefti yindirde Ousmane Tanor Dieng tengti siiri te gonɗi o woni kay PS woni sababu ko Bamba Fall mo journal o wimen nan tan ɓeydi ya woɗɗude Khalifa Ababacar Sall maara ko deytani ko jiiɗa so wona e wiide Vox Populi ay ɗi cumoli teskanoɗi ɗo e nder jeereji leydi men mono jeere sumde gueɗe marché central mo Tambacounda sumi jamma hañ kañum ne e wiide journal o noon e kabaruji gueɗiɗe ɗe nani addi cumgu ko court circuit woni courant yoga e yimɓe laamu noon garino toon kono noon ko cumgu journal o wimen hay ñifoɓe jaygue ɓe o ko donkuno ñifde ɗum dartiyingo minuit jamma hay so suwa andede ko yaadi e koppareji ne kam nawri matériel kewɗo woni sababu journal o wi ɗum ɗo foti ko ƴewtindede gornam ko ndiyam wawi jaygol weten jaaɗa ndiyam ala ɗo e Dakar kay ndiyam alano ɗo ko ɗum journal o Soleil ruttini sokko wiide men on tiwo gonɗo toon to Lac de Guiers to ngawi mehe saɗa siftor ko kañum saabino caɗele manquede ndiyam nam eyi fewnitama ndiyam watti artude Alimatu Dia momi haalane ay ndiyam woto manku saba moƴƴani e habas ala ko haali hadas kono kanjam fof e dañede yo wono ndiyam laaɓɗam laɓɓinoɗam ndiyam ko fannuji tati andat ɗum noon ko hinere yitere e ɗemgal neɗɗo hanga go baɗwol mum woto wahlo ɗiɗi mbaadi mum woto wahlo tati belgol mum woto wahlo kala ko wahliri neɗɗo e ɗeɗo gueɗe tati yo andu ɗam ndiyam wona ndiyam illa noon so wona ko wahliɗam ko woni kay majjam ne heewi kono no jeeya hen loofal ɗo poflam ɗum nden ɓakkere furɗude ɗum woto jarani wiide aɗa yaha nder to kelɗam to a wawa ndiyam haɗma yoolade salli ko ɗon ɗo furɗuɗo saabu ko wahli ko ndiyam ɗam kay majjam jeeya mi haɗɗo hade wontude darsu e ille ɓe radio Teccan mi salmoni mi juuri